ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Wah, Fama? Fama? Naam. Anak ge? Wah, ben joli da. An Fama min ko nan mi ko no? Ko woni? Ko mi nan do yare en goni ko galle gogo jeena ben. La mi halnani ma. Si, min kay halnan kam ana tini do. Kaw mommo noddi kam do, wiyam halan goggam. To mi ngoni di. An yaro ko jilo da nun ko foko ton faay. Wallahi yero ndiki do gon do galle gogo jeena bay. Nde ko mi najdo mi. An yaro betis mo wadi o fof. Berna mo ko rokka mo ruttoto. Wah, yero dum safan dum de, yero e Boubel, hay dara safan dum hen. Tambe andi kam. Kaw momma kam e gogo binta kam yebe ndento. An wona dum ni gogo jeena ba o. Yero ko enen o yawi. Mi ay gogo Konkon. Ka mama. Naam. Kam nelaɗo e ma. Iya. A fini. Boubel jam wen? Jam tan. Mbaɗa tampere ça va? Mawɗum alhamdulillah. Machallah. Jam tan. Mbaɗum ko ɗanda? Ko mawɗum. Alhamdulillah. Yaro nelno kam. Yaro? Ko wi? O wi ko jiɗɗo ƴettude yontande makko. Yontande? Mata won mo nawliɗo ɗo e galle sago mo ƴetta yontande? Ko jiɗɗo ƴettude hirande makko. Hirande makko bange? Ane makko? Batta defte bange amen. Gayane Boubel min mi yiɗa tampon. Jeerama noon defa kay ne totta ene ñaam. Ne weli ne heewi. Walla on karata? Wona ɗum sax. Goggo Dieynaba jungo ngo ne selbi. Ko mbiɗa? Te minen kamin woɓe ñamde ko safi gila min gari ɗo ha joni. Ko defat ko dal ene soofi kunuɗe amen ɗe ne coofi min jiɗi dal ko yoytinde ɗum. An Boubel hande kadi addi kese. An so yara iwri to tan ande giwra bange keddi ɗo. Yehra ɗum. Jungo Dieynaba no selbi. Dieynaba kañum o yawaki ɗum. Ay déjà ko mo watta e oɗo galle o ko ɗo haali. Wona ñande mi fatte gogo Dieynaba. Min potti ɗo e mbedda he. Mbeɗa namdoma haala yero en. O wi kam yo ɓernde mon ɓuuɓ par ce que yero yawaki kam. Te ko gonga noon kanko mo jogui fulla makko ha timmide. Gogo Dieynaba de cukalel yawata ko ɗum surtout ma yero ko wiyata ko kangare ko. Koye men o hannata ɗum. Wadde ko enen tan o yawide. Tan gantana ɗo wona ɗo on waɗa imposé ɗum ɗo dépense toon kam o susa ɗum wadde. Mbimamo suusa omo suusi yaade to waɗa imposé. So waɗi imposé gogo Dieynaba hollonmo hoore makko. On kam mbeɗa hooli ɗum. Enen ko tagi o yawi men. Par ce que o yiyani ɗo gorko mo ganduɗa ene waɗa mo ene girbomo. Haali par ce que ɗo mboñi ɗo
mam wonde mam kam ala doole kañum kam ñande fof fiyete baba rawane wonno ɗo e ene wadda e makko hikka baba ala ɗo alsanne ala ɗo alasan ala ɗo alay sago ko noon wayata mais noon galle ka umma gueyi kam mi nani laamu ko net sa ye ummi toon arti tan omo andi toon kecce ngala toon ko enen no yawi ga ala go tun kam ben kam ber holido waɗanade en mbima kangaɗo andi galle baɗɗo dawade so wirtima ɗon dogat ko enen no yawi mais ɓe no yawaki de min de suɗo ko malla faabo natta nder wadde e moƴƴi meɗen ɗo jooɗi ha ɓooya seeɗa meɗen joomi juuloyani jiga jeenam no weli de safi de jeenam kam meeɗa ittude ko ƴeew henum ga an a waɗi kam jaade sa an est ce que an dari ɗo ni an guguma jeyna wawa defde jiɗɗa wi jungo wona safe ma kono minen ene selbe amen ene soofi jonani ko te korka moƴƴi ko sa hoori hakki hiɗe ñama ko safi huno homa wawa yoytude eyyi joni wona neli kam accuma mi haalan jeynam joni min aɗani ko jinmi an annan ko jiɗmi neldema ndefu kam mi santani yaato sukaɓe madina gunas naaɓe to siraji dem walla ibrahima an cooɗa ɗon kosam a faami so yimɓe kumtima ha paari a faami tufen anani ɗo joni mbiɗa wiya galle moussaji anani ala probléme anani Boubel la ilaha illallah ɗum wayma wadde no pompaɗo ni kosomeje mabɓe ɗe tan ngaɗa ƴetta tan omo ñamminma ɗum tan min mbawa ɗum ƴettatiraɗe amen de yero haali gonga noon Boubou Dieynaba ndefu makko ngu mi selbi so Boubou Dieynaba defi ñamen hen ko woni ɗum haali am tampire mi wimo Boubou Dieynaba ko defata ko welani omo selbi jungo mboɗo andi a haalani toon haala yotka kadi a haalani a wiyanimo minen min go wani ñamde ko safani mi haalnimo ɗum wimo ko safi tan ganduɗen a wiyanimo Dieynaba jungo makko selbi o wawan defu mi haalnimo ɗum ɓoy jungo Dieynaba ngo no safi mbiwomi safi koye ma no momo nan fontomi quoi sérieux momo woni koye fontudemi quoi haali ham tampi non omo yawimi quoi kolko fontotoromi mine hol bido min yomin ngar galle makko wona ko kañum konko e joni noon kañum so andi o nodde amen galle makko to wawa tudde amen dépasse amen pourquoi amo nodde amen galle makko ɗum woni holdum neɗɗo sa andi ɗum ɗo aɗa feƴƴa ko ganduɗa ko wawa rondade neɗɗo saɗa feƴƴata ka wawa ko ganduɗa ko aɗa wawi rondade ɗum sa haali tan o borno weeruji elle policier tan kangare policier mo waɗa hakkille joni so Boubou Dieynaba defti tan ñaamen eyyi oto wiyam noon wayi kolko mi ñamata an aɗa gonde hakkille ma mboɗo jetta yon tan dam mbiya holdum hol postude amen to woni o yeehi o wotoyi hol toon o yeehi fotoyde fatma ɗo so ari mbiyamo min wi yo tottu amen passi forcé kanko noddi amen do hen so tottani mi makko do wuro ngo welata no momo ko décelas quoi a wotoyani an walla mo haalno woore ya woore garta hawre o ari woore ko puntar yimɓe tan fuuta nan ɗo a worata ha tampa hay dara ɓe mbatta fuuta so wona taliji tan ala hay dara ko ñamete toon ala kadi ko liggete toon aɗa wiye ɗo woore no momom bonnide quoi no sérieux om bonnide wima Yoro wi ka bonde nedde kanko so déplace mo wari ha do ene ya tottum ko podda tottudemo ko daroda ya daroda da farmo hawara ya to de be bo darto wayi aɗa lemsi aɗa heewi haala walla kara wayi
wallahi Boubel sinno ko sagam tawa ma yi hami resa debbo goɗɗo so wawno telfinde Allah wimo yo warma o waddanam debbo jojjo o warma waddanam debbo jojjo wallahi hara ley takkol Boubel na mbar wona ni guf mami do gina nana joni do darda ala okay yehi mi hanni yero yero wi o wawa ɗum ɗon konkotal o wawa mi wimo awi ala o wi konkotal o wawa ɗum ɗon ya tottumo dépense makko mata an nenel mami wona ko nelɗo mem nenel ma mbimami sa yi mbiyamo mi yo accu tan Dieynaba defo amata haalnami ha leeri mi haalnimo ɗum kay joni ko jiɗɗa ko artinma aɗa wiya ko defaton ko min mbawa ñamde écoute-moi bien ayi oɗon merdinami noon oto fontomin anen Boubel an ni yaro yowa ko an yoyini pour quelle raison an min cikka ɗon ko so yaro hangama an ƴoƴa yimɓe fof no mbiya Boubel an seɓuri yarde ko an ɓuuri tekketade kaw mamma nag kaw mamma joni ka mamma holko yewtade ko mbatton ko de yewtade ko mbatton ko sabu son dañi hoɓɓe moɗon mbi ko defaton ko mbawa ñamde ɗum oɗon poti ƴewtade ko mbatton ko oɗon poti tottude ɗumen pewjana koye men ko ñaami neɗɗo ñamata koko yiɗi joni aɗa ñamata ko yiɗi eyyi joni an min mi wawa haaldude ma aɗa ko tawi mi wawa haaldude ma min cikkannomi ko mbiyata kaw mamma ko foof naggam ko cikkannomi an ay ko nantude en galle o ko an ƴewmi hen sinon wonano an Yoro wonta nande galam par ce que ko bondiniɗi ko kangaɗo bondiniɗi a faami o famani haydara kanko yiddemo ko tan o yiɗi gurundam ko koɗeki mum joofimi ko hoɗordi mum kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum hoowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum mboowi tonton Dakaru Mburu tengti e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere te kadi heɗumi rek taƴat te kanko kala no yiɗi ko o wontanen kala man jogui intérêt ma o wona neɗɗo so ala intérêt makko o wonta kagaɗo fini joni noon galle mo min galle o ko min laami kono ko Dieynaba laami Dieynaba jabata min totta on dépasse pour mbaɗon hirani mo pour lan Dieynaba de defa affaire ko mo defa ndefurnu weeli on ma hen ñamde on joni on korta o mbatta haydara haalino bone o de yara haalino bone o wino somin ɓoyi ɗo henen mon ƴattu min te sa ƴeewino yam totta min dépasse a ƴeewane yam woto wi haal ɗo ni aɗa wiya ƴeewe yam sa ƴeewino yam totta min dépasse eyyi Boubel mbiɗa wima kaw mamma an wi amen gaare yaro wino ko lalti natta ɗo hennene onon ndekete on mbaɗa ha barke Boubel woto wiyam Dembel Boubel no foti ɗum laabinudumami nemin jeehi kaw mamma nemin jeehi ɗo hennene ɓogge nde galle kaw barala e goggo anna en totti min ko dépense jeehe mbañ totti min huɓere min goni hen amin defana koye amin kamin beela nani ko yitti on toon cikata mi anda ko yitti on toon ko ittimin toon ittimin toon ko yara haaɓe kawam baralay o fiimo womre ñiire nde sa gasi noon saara en mi ellayso en mbino mbaramo hamdu wi tan kene ñamamo ɗum ittimin toon gasi won noon kono hangaki joni noon min ko mbawmi muñde ko goɗɗo wawa muñande on joni noon oɗon mbawi joɗon saabu Allah e nelaɗo mum on mbawa on s'en fout bowat ande wona kawam baralay goggo Dieynaba ne wona goggam anna onon nde onon o de wona goggam anna totta min dépasse amen de on mbiyata emin gar galle moɗon ha para mbiyon on totta min dépasse amen wawa wonde
min ñamata min jarata jungo debbo ma koko selbi temeɗo wawa defde defa ko safi Yaro kadi sami haalnimo kadi won ɗo ɗumin min da bona Yaro Yoro. Sana no batta. An calminan mi de. Noppi nana. Noppi nana. Noppi nana. No moy anani ko kalantuno mani. Ko jidda? Ko kalton na gila nane ko ani Boubel fof nane no fura. Jinmi ko pamondiran non. Parce que min ka ngado ka dakkitido min burma hangede min burma dakkita non or deppi sam mi wadani ma dépasser de kala tuman ko ko or deppi sam sa deppi kam mi deppi sam ma or deppi sam or deppi sam wadani ma dépasser wadam respect wadam respect sa deppi kam mi deppi sam bibi ko dépense uji didi batta do e galle ko ñu kaw mamma ala ko totti on omo jogi o ala ko totti on min oɗo somi joginoma ni mi tottata on ay ko defare galle on so weli so welani ko ɗum ñamaton son jiɗi ñamon son jiɗa goppon ko ɗon kaddume mamon wona faami kalmi ko min mi haaldanema min nulanema mo nelɗa o min waɗat koye kawam kawma noon ko min waɗat décidé jinmi ɗum jinmi pamane fou sere waɗa décidé ko defara ko koko selbi ko defara ko safani ko jum hunka kunu amen de fof ko sa hirtima tan bernema jeefat jiita ko tutoyde a faami ette min mi wari tudde balde fof kala ko ñaami somi yalti bendam de jeefat jiida ko min wona an namdi andi namdani par ce que mboɗo andi ka haaside mboɗo andi ka bawlude reede ɗum tagi mi namdani aɗa bawlu reede yo saforore ma haade hanayni yo haade saforore ma yo haade nandaki ko arde haade mi haldanema mi haldanema kawom kaldum ko jaltuɗa hen ara haala a woppata ha namdata te aɗani ko kalanmi min luuɓeki nana wara min ni ɗum kadi il faut mi ɓeyda ɗum hen luuɓeki nana wara min suudu mon ndu ko ratatatatata tuy hajuma ala hen ɗo goto kala riide mum an saɗa riide ane kawam saɗon ndiide ndin mi herso mimi dekere goggo Dieynaba no suyna pourtant mi haalani aɗa wiya min suudu amen an aɗa mayri tawde amen suudu amen mbaɗi bumbum haal ko min mbaɗi minen soɗon mbaɗa bumbum e suudu mon minen min lijjitani bumbumaji mon min lijjitmi ko jungo ma safani ko ka wawa defu ko dumbimi te mi haldanema kawam kaldumi hajuma ala hen sa déppisi yekkam hen wallahi mi jattoro yummaji mi jattorma Allah ni seri joni dal heddere ma ko joɗa wawi jattade mo zéro mi jattorma mi jattoma privilège sa ƴattima mi ƴattoma sa ƴattima mi ƴatto tane ƴatto wallahi billahi pour sette jattoje de aywa yoya ana anda yo boy min fuureto kala mo noddumi e min jattodir somi jatti moma tan gesa an jattoji civilisé jattoromani jattodirta e ma no wonno ka kangaɗo dambali min mi jattodire kangaɗo holmo mbiyata dambali an woni kangaɗo dambali wa ko cuynanmi ko kalara hono ya mi haalata ko min woppinma no mbaɗa ni so Allah jaaɓi mine ma wallahi no lugno toro wallahi no lugno mi anda on ñalama holko ñamda kono no lugno toro jiide mama wallahi tawi kam noon mi jatto yumma mi kaasi guel mamma wonmo kasara guel mamum Yoro min mi wona guiƴe ɗo kaddume ma mi wona guiƴe mo jofata an jofotomi ka debbo komi debbo wona ka debbo aywa gongiren ko aywa a duhimi
min mi wona guiƴe mbiyatamo duyi ala yo labra parce que ɗon kaddume ma mi wona guiƴe mo mbiyata duyimo anani wona ka debbo mbaɗen face à face mbaɗen face à face hakkude debbo mi wona yaasi debbo e gorko ganda ma andu min wonta wona yaasi min ɓurma ha gueɗe laaɓi capanɗe min wona mamma min mi wona mamma o moƴƴi mommo o yambata o gorko ma yambaro min mi wona yambata min debbo fonta gorko o noon ko min wonti gorko Yoro min woni Yoro min woni guiƴe min woni guiƴe dara wiita wuttamo min woni guiƴe dara wiita wuttamo woni guiƴe aɗa batten mimi dara wiita wuttamo hol busno o diɗo am diɗo kaɗe ɗi am suyɗi wiide kaɗe ɗi ko am riwe wallahi am wiye an woni wiide walla mi yaltina hooram de mi wiye woɓe mi wiye mi warata mamma wiye oɗon mayde wallahi somi yaltini hoorame so hooram de yaltini mi wara mamma min wona yaasi wallahi mbeɗa wawani hooram mbeɗa wawani hooram wona ka bonde ni ko komi fof tak a suwa mayde lok komi guiƴe wala mboɗami fat ɗo komi guiƴe mboɗami fat a suwa wallahi kala ko yarata wallahi kala ko nangum woɗmi fof guiƴe mo mbiyata aɗa suyna somi nangi aɗa nanga mayde lok aɗa way mayde lok on yiwri aɗa nanga aɗa yiru mayde moto ko dogata ana wona debbo ana wona debbo ana wona debbo ana wona debbo ñawa ñittima de komi yaasi min wona yaasi mbeɗa wawde hooram a ñittima de wotko mberelon mi mammu hami fof so ham pare kinam nde sukki yaltuɗo wallahi sa yaltiɗo mi wara ndeyma a jeeɗam kala nde jalɗa ɗo mi katiguel mamma wallahi allah seedi sa yalti ɗo mami war mamma billahi wallahi kala nde jalɗa ɗo comme parawo mamma ana wonta yaade duusa wonta huwoyde an a jeeɗam ana wonta huwoyde an walla